kambe woni be do sa koyib ba ara ide andi ko kambe woni hombo kasengo darna godina kan ta lady mendo e kayash ara ide inna be ko sadi tolima joni ara ide no ko sadi ma ko toli en jonnay be do gabbiri tan se no to woni ara en tongali be ha sai non be jabi tonga gol kadi ara be welto bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لهم المنصورون وإن جندنا فتول عنهم حتى حين وأبصرهم جرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل نسيب أنجول بتدو به كوه بتدو به كرم كوه بأن كوه بتدو به باب رابع أن كوه بتدو به علي باو نقول سلمنا بالإسلام يرتاد أمو إذا يرتا الله سبحانه وتعالى hero do yettore ne yettini do mo tawata kadi sabu yettugol mo ngol yettanema makko on ala dullanali mo holo mo gondinam sabu dum don ino riwa lette makko den e dum men enen do fo ko mabini en ko si en daday lette makko den kan Allah subhanahu wa ta'ala naten aljannaji makko kono maani jonnon no wodi piji didi pet di tawata si di tabiti di woni gonga e mede e wadidi alay Allah subhanahu wa ta'ala riwi lette den e me si lette no riwa ma e neddo lette Allah den haray Allah subhanahu wa ta'ala mujike makko haray yurmede makko den kan Allah subhanahu wa ta'ala nyande den lette pura hulede fi majji buri aninde fuwete nyande dalgal si lette ittama e neddange haray onti e bi malore den wani no nyande dalgal kala tawago dalgal so hewti don haray ko e alhali nangal woni hewtu do wo haray ko nanga ko joga wondo wono wondo sa hewti dum katande dalgal haray hida e joge ko dum Allah daade kullu nafsin bima kasabat rahinatu wonki kala wonki ko tiginde golle mum den no nanga no dari do ha golle mum den ara kala kadi dari do don ko yite o fokkintina yite o do si aya wi fa man zuhzi ani nar on say no wudu khilal jannata ka wa Allah daade ko kala danda dandaado naade gol yiite andi bay Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi mayde den andi ko mayde den yarete laaha kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah
dadali faman zuhzi ani nari kala dan dalo yite ngen nade de kayite wa udkhila al jannata onada al janna faqad faza hare o malama andi jak kayite fo kitirano ko stonda dama siyare telenda ka jonno kala mu allah subhanahu wa ta'ala dan do delette nyan galga hare al janna o asiri si da fala duwa ji men ni wiya yalla dan be na to gol yite jahannam sen fala ay sen be dal wi gol yo na do en al janna fi hunu la khara ko quartier ji didi woni la khara pey ji didi pey no wiya jahannam ay pey no wiya al janna ko republique al janna ay republique jahannam won ko quartier tam wala ala ka débrouiller si a taytu on tigina tali ka yite han e mo ka al janna kodo go ala tam wa si Allah dali wa man taqi sayyi'atu yawma idhin faqad rahimta kalamu dan alate tana kalamu tay honno yete sayyi'atu don ko lette azab van kalamu Allah subhanahu wa ta'ala danni lette denyande hare Allah dan do yurmam kondo no riwata lette den ko bijiridi bet yettugol nemaaji alladi hara dullanalim kany e gondi gol mo holom jante quran ma yaf'alu allah bi adabikum in shakartum wa amantum kay yadun datum ma yaf'alu allah bi adabikum in shakartum wa amantum ko quran allah dali gondum o danyi haaju e lettugol gondum o lettirta on si o yettimo on gondinimo jaka si yettimo e gondinimo ara lette ala ko ne men ka so yurdike mo jaga den taway ala ko le tiray ko fi honnun en kafa hay hunde ka konna gum wona hakune men hunde ga bi da problem di men ni fo problem di intere goy mi do yey ko mo yey jamoy kam jamoy do mo so diri tere kam so diri do mi mo perdina ni mi makiti ko si fadin fo problem di do woni e wadude kanko non o ala do biddo ala do bengo ala yaayo ala papa ala do tumbu mo kafida do ay goto tere mum kanko e goto be kafida business konto habitata yo on no mono ranto hay fu sala ko mono ranto ko do se yettimo e dow di nemaaji mawdi hala no be hollidi non ko jokkere en dan ko neniraabe men gonu do men inni men rew men hewrobe benni men ha dawrano der do bay men hewrike ben dawra non gam do Allah no seddi mi andaro mi tawen do usada play bari be shay ko be do ko kono alhamdulillah shukrulillah bay woni dawra non der do men inni yo men hewdu parce que dawra ka jangete be den hatun jinni e jangu kala kananda hino jangi rew high school munda wotre jentoda sa jodi ke don biru tam mo jodi da do ko baraji wonda mo gude kanyum e fam hay si tawi hara ko a hombode da rondi doktoraji gandal wulure a ari e nokku wi ama no jangede don yettu doktoraji maadi ngara jodda fino da ko anni fina gol bay ko dawra ko non non addi men do men tawi non be karam go be kumma do be do be do men fino to be do sada Abdullahi bari do oyta be no be do ay ko bunko dirbe alluje bunko dire e kawara harunki hewti do batti do be wo he bay gudu alhamdulillah shukrulillah hare yette Allah subhanahu wa ta'ala wadan do en sifa be karam ko be sifa usad ma salu en wayta be no be way yawbe jangbo yi ha arabe be seedi tani dum waawi arti ka men ga wallahi dudube e yahobe jam gol tombe si be wuri ton ko amerika be yata ma do yaro arabe be haari to ko haarete do ko di do ngandi ko haarete lagi ne ko ga arabe be haari to ko haarete lagi ne ko deza be woti to ngundan dan tawata ko masi upata piji di funu newi kuran kupata ndiyan kupata ko fal daw no newi be woti dum no feewani be kadi yawgol ka buri dum do woni wala amerika ma europe ma si pa dum no bo kono be wakkilike be artiga be artiga
no wodi kadi wobbe e mabbe artobe ga uddita place Madina. Ah ko be ko jango be de arab ni kono be de be wado magasin jano be mabbe no uttani be do fino todo ko tawdo be do wo ko be finata kadi ko ha kiliyan nata kon dun non fop be akiti dun non fu be woni e noddangol Allah subhanahu wa ta'ala kanyi e jannugol kadi gandangal musibe julbe teddube ko ngal do woni neene e baba kala ko wiyete teddungal kala ko wiyete uttu ko wiyete development ko wiyete manegol aduna e lakara ko dum ko yidon do ko porto ben ko nibe fuddori ha deari avion ha deari auto ko ni ko dude kadi ari ka leedi be jottuno ne bi ran non ha ka be jodi eta bad wadi ban Lady, philosophe de Aram Beben, de premier penseur, Kaleidi Bejoto, Bevindra Honnoyte, Lady Gertrude, Kotokonom Bifuduri, ha heuti ka heuti lo. Kotardini Balejon, Kongal Gandado, woni o, wadali sobe emu. Si Jangaka, Harai, hala take fi putu, hala take fi tetungal, hala take fi development. Si janga jonnon dun ko wonnon tinude do o tola gol ka leedi do fonta deftere janga ko dun do woni mojjereji adna di fof majji Allah wala do yidanaali tagge fu makko mun tampere o yidanaali tagge fu makko mun heege o yidanaali tagge fu makko mun sonja kono ko maabe rewa e laawi gasteedi rewete mun di sibe yalta e der sonja soy do yip sukabe men no fuppo lutta e ndiyam fi yo yaw hewto e europe porto be be rew lawol gaste go rewede gol be hewti ka be hewti don tayde fala yaade to kade sikka be hoccu do wetu tum bimbi subaka pari way wa pari berle wa berle washington wa washington e ko dubi hewudi be jangi ko dubi hewudi be jangi be wadi valeur e gandangal be tidini e maggal ha be way wadde ko be wadi e tawde ko ngal gaddal don Allah subhanahu wa ta'ala wi'iri wondema yimbe be waawa hebde fowtere ne banta ngal e teddungal Allah kanyo ko wi yuridullahu e bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah wala don ko faalana en ko newede ko faalana ka en sattede ya ko yuridullahu ay yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa Allah ko faalana en ko hoyfina gonde sabu de loyi jonnon on hoyfinanede ngaluji dennanangal ko woni ka leydi ko woni ka kammu ko fop o wi ko enen jeyi wa khalaqnakum ma fil ardi jami'a kono majjube ben si tawi harako 1 milliard kangi e jaman e nemaaji Allah adda noye majjube ben kanyum hebata 1% e 1 milliard parce que be ala gandal gal be wata dun ci torde ko Allah addi ko be wata nafi torde ko jonno dum misal adna Allah fu si iwi Australia ko wiyete ko bauxite si iwi Australia ko lagine hikki don misal mono ngarande ko wiyete bauxite ngal wiyete ko bauxite si fi Australia adna Allah foppa ko lagine ari deuxième bauxite bay Australia kambe be jangi be andi ko dum bauxite watte bay lagine janga anda hundum bauxite wadete ndare hakude lagine Australia ko godum hakude numero 1 e numero 2 premier deuxième premier Australia deuxième lagine hi etawde kadi bauxite lagine on kadi himo mojji buri o Australia bauxite mengon si tawi don andi kangi foko kangi kono kangi fono pota valeur be do be yanguri sarlom be nanay fi jaman no haale wodi jaman jere tawata woter nen kon de gerata kon no sirte godde ko ton fole ko jaman ka bauxite mengon mo buri moddude labe wulore mo strali jogiyo kono bay en janga en anda ko bauxite wadete hide wayno de ni Australia no wayno
ko wiyete ko fer fer enfin réserve mondiale fer ko lagine woni numéro 1 no monsi man enfin kono baye anda ko honno hettirte ko hundum dum wadete hide wayno wawden ni e misa jonno ko wiyete bauxite ko yimbe buya ndago ko bauxite nafi ko wiyete bauxite ko otowal ko bauxite batowal ko bauxite kala ko ko wona tan jandi wona metal base mum ko bauxite et surtout avion parce que avion wana yo hebu jandi teddune bay ko mojjinte dum fi yo wiru ko bauxite so transforma ma watta ma aluminium si hale fi avion wa jonno ngay bi avion tum hoya na fere kanga tigi de jogi ko ko avion mojjinirte ko e ngala ay pinere avion wal ko paske yanga joni misal si tawi lagine yi ton mum bauxite goto $50 je donne un exemple be jetti soodube be ngandube fi mum be jetti on ton goto moddini pradoje sapo ma de tati yeyi gotal kala $100,000 $100,000 fois 3 $300,000 contre $50 oui kon wadi mo jangali mo yidali ganda haray o perdi o loyi o jasi o yiltori baaw gandal woni fi tedduga ko gandal woni fi banta Allah wi woni jinna woni yimbe ngaluji ko woni ka kamuli kon fop e ko woni ka leedi kon fop o wi yahe jetto ono wi o memata dum so jangali ya ma'shara al-jinni wal ins إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا وبي لا تنفذون إلا بسلطان. جنجال ما مرام كان بعيد. فاهم؟ دم إسفة دم جون دم كوي دم أكو كو دم دوني باز نيني بابا أفيون نيني بابا أفيون نيني بابا دلوك مو نيني بابا برادوان نيني بابا فاكسين كومبريميري لكي كدو طول دم دو ko do dum fuddorta l'école ji din France université ji din l'école ji burdi kelbude ka gandangal buri dudde don ko université de benta din les écoles benta ko les écoles d'ingénierie les écoles de médecine no buri siama université ko hundum wi'ete école ko dudal c'est-à-dire tierno jo scientifique jo on ka jodo tono don ka leydi o janna haga sa har kalidio joto janna den dudé ko den arti woni institut joni woni université ji ko do tousou be accani ni inde arané den wiugol dudal école nay be jabal jetta université il l'école di noton ko dudé fu dori di université ji jani di nanaton inde mo fokati kalidé arab wono suyama jamat asar jamat bagdad ko julirde ka jerno jo ngarayno fiina janna wonti jamia fan dum koy gelol jonno ta jama jande kadi fejjanta ko ta goto wi dubbe an in towi leydi ko ande ton di fini di developi o tuma naye be yey lekkol andube leydi porto be fop ayey mo dubbi cappande jeeta mo dubbi cappande jeedi di no ya lekkol no ya no jangode kambe dum yersinaaki ko pinal mo ko pinal wudi jangugol jangol nanjo fo yagal na ko mo yagal ko wadi non ala ka hatti andi hunde de tawata hay goto jettata ha yona hay goto ko be do ri karmo ko membe be on vaani be de arda ka mabbe o be fonti deftere andi si tawno harayno no wodi ka hatti wiye goddo no buri goddo kono goto bura goddo e dum parce que ala ka hatti hay goto jettali ha yoni enfin jomirabe gande ko hebi e der adna on ko fop hakkunde ko avion je mojjinira ko defte windira ko tafsir je wadira kala ko wete gandal ko fop jonnudo mo wi ko seeda o jonni o wi ma utitum min al ilmi illa dalila o wi on okkaka ko wiete gandal ko sina seeda di
tay be landi bay bani adama on jangi biddo adama on jangi o hebi gandal o sikko hebi gandal o landi ko heekimo qur'an ayu wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalita taw sikko de affaire dani ke fini dun no heekiom wandano da note wandano fini tetete taw sikko kadi on jangi ko seeda ni jonna ndare seeda ni no moddini avion moddini internet moddini telephone windi de defte do fo si du wonno buy harayna kontu suta aw haray si albe si Allah addani en be wi yo batte ga seminaire ci dawraaj o dawra mo wona do wadenen do seminaire do be hino wadane dum karmo ko be be ben no wadane dum dawra mo fal o ye karmo ko be accana be gandal e der adna lawno joddina no wadane de dawra no janne ta ko windube defte ta be wadane de dawra don dum don ko pinal ni ko se neibe ga en neibe needi mojjiri en tobbanibe be jangi ga habe yehi be jangoy kaleedi arabbe setana ma ton be waawi si be arti dogen garen takoma be nan mojjia don ganna nabi ibrahima dum o wino baye makko en baba ko on babe nan mi yetta fihu ko on babe kono goddum ngari an ko arade mo ngono ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya wa inni baba en goddum ngari an ko arade mo baba en mimmi watti suwondirde Allah joni batte do wallindire e bay mawdo jabali moddunno asi be ari wi en batto wallindire ta goddo seri do nani yontiki batto on anday do piji di tawata di sikkayno don na hay hunde ko dawratu ko daw gandal dawrangal gaddo sette gandal lekkol fes yow ko window ka lekkol janga e dawra di formation jina goto fo non kadi hidon janga do gande ko be jangi dubi chapande e der lereji be jonna on de woten on andi dun nako yeli fika haray ko e gandino yette ngal subhanahu wa ta'ala weltanu dem be kambe ciernobe membe wombe wakilade anda ko honto di mbudi woni yiwte en anda ko honto be yiddi passi en anda ko honto be seno be ara hakame nga hujja on timmide ka haray ko dun toro dirne jama ko weltana ma duana mo ngacene la hakke e mi jetti tan e dawra mo mo da ya fatola assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haray presenté monsieur Julde ba be mi arti mumbe Bedo ko sipe ben unji be demkere Allah nen ingénieur be kadi e wonirambe en Dakar donc ka multinational di jani tele makko yotti informatique ordinateur ko wonde ngalde fi mum gondo ko karamu ko be dunni kono e hore dun be unji demkere Allah nen kon dum foti laba buri dum ayo haray ko teddugal mo fi mabbe inshallah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ara ya foto ko sera fara be tude ko yoti fi Oustaz Mohamed Tayyiba. Ara be do karam ko be ben jabe karam ko be mawbe kale di mere. Ara buy hebi chang yahi jangoy ngari kale dere. Kayasi kono di be jaa e sabu mum. Wobbe ben hara ko sabu heda gol cassette di mabbe way hari baawo do ko dum internet on duuda. Heda gol bayanaaji mabbe ha hakkile mabbe den nanga dum wona sabu be dabba lawol ko honno be dabbiro ta gandal kayas harami mi do tawa e ben haray Oustaz Mohamed Tayyiba haray ndemi farano yaldo gol kayasi wona yogol Egypt e Saudi haray ko mi yawno ha mi tawi e finance do on ko kambe kadi mako di bay mi tay ko don burhalan newanaade fi no mi wawira yarude haray ko kambe wonno sabu haray o weltan to lambe haray duwana do lambe haray be weltani be kene gundo haray ko nokkura men nen haray ko sadi ko to ko non ko faano be to mashallah mashallah ak sadi ko kunni ya ko don haray no woni kambe o sadi masali ko be makali ko woni sabu men andiri ko sabu min e mabbe men andiri ko sonna jam mawdo da bitoybe addibe fiyo jannu spay ko ngam di Qur'an
be seni be janni kum fay ko nando be fuka anjano wiete do ceno saat maga so buyi e mo ka video jika dum don o ngike qur'ana mo julunde e julude go liège belgique en même temps wadde université ton kati donc be do fuk animo fi no le jangol alquran be do ko der non ko be bar ko nirta don ko be do yidi beydi to yakol tay musibe mabbe be andi me de weltir sabi Allah men dum sar wonne la sabu so yo tan ni nankari be no yidi on teddini on be wawa la finansande mi ha mi jangoy min non non newiki min noddi be mi halni be dum kambe kadi be maaki newiki on say be sey ni be puddo egypte on ko wakilare mabbe goddo no finansane no yalta kus ka kono be wakili ke be seeni ke egypte be jangoy be jaburi ke tombe yeyi saudi be jangoy haabe diploma ma be arti ka don halay min kad wedo ko be tarmo ko di qur'an non be makali kono min kad mi ko yidum Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haray ko atti ko weltade ke Allah yubbindirdo deedo yubbande ha ittibe do ko ittibe be yuri koyin be seeni ke pore daka be takki ke do ha Allah tawni be de jonde men do nyande wada do dem programme fi wadu gol dum be anda eden kadi anda Allah addi be do be weltike do fota fota ko wara seeda. Haray turi ke Allah subhanahu wa ta'ala di ma ko jidi nanden do yo Allah nafirendi. Allah. Arai kambe ustaz do en andi Allah no okkere be darja tuudo ko gandal e adnaw fu na kamen do tun. Kono buyi sino nande ustaz tay warebe teddini be nan teddini be. Kono non ko yoto be do be jippiti ha so ngandindiri. Wono menen ko men woni ko quartier amen don be mari don jaatigi mabbe ko to mabbe wete be ustaz Ibrahim so. Be wawi wongol iwa ko mabbe be ara men wona do balde tati men nyaami da dum men ara andata mo anda si anda ko kari ni andata ko kambe ni be okane jippitare do haray ko gandal wadata stay onti anda ko jettore makko buri ko ko yimbe be jetti modon haray en weltani be den tori Allah be dambe darjaaw haray ko wartete do ko present gol yogaabe e mawbe membe imamube membe ko nokku do haray acce hakke fuddo ren yeso be benka dawla president delegation special on omitido haray ko be do cermo Ahmad Bari mashallah ko docteur be kadi ka lekele be nyawnde mashallah eh anambe numero merci merci beaucoup haray no hikki be don yeso ben kadina do secrétaire amen on ko lig Alhaji Abdul Qadir ba hare kambe ni do batta ko bismillah bone do miara miara mi acce ko miara na joni ustaz fi wata men yiltito on kadi tolo do na hare mawbe kadi amen ko district ga hare ko kambe on Alhaji Muhammad bedo jaay mawbe ben ko amen do joni no hikki don be hikku be dum maake Alhaji Said ko babbe nganno haray ha yeso ton fu ko moko babbe amen ko lido way salmo dirgole mabbe awa joni me hoy fitani on ustaz gasi joni joni araytole de wondi do ustaz Mukhtar na imam mawdo do hoko anda do yangoda be moja ibadu rahman okay joni aray premier imam ko julir rek won dan do kambe on takko mon do Alhaji Muhammad Juma Bari mashallah aray wondi do ustaz Ramadan
aray bayna en juuti ha men yanga on ha fejjiti aray no timir dum do ni mede wondi kadi e president e ressortissant min on do association amen mitisantron e cherno mohammed pate bari vice president on cherno mohammed lamarani diallo machallah sene do yoro ni roy mabbe aray wolbe wallita gol do wodi place ji ko men hebata maro men jetta sa ko si yuti no kugo no hikki don alaji adama jallo bayer de fon be amen goga kadi de wondi do e honno cerno agibu cerno agibu anto be woni de wondi alaji amadu jallo no be plie wal bawto mashallah tawaye moko babe nokko do e alaji muhammad yero madu ibega be buy alaji abdul mawben duay okay ibega alaji abdul mawben ko be bawto mawben gara be golli de toy quran mashallah don haray tigi tigi o me weltike o sigamon duda me jonna alaji madum president goddo e mon don ko wadana e mako ko rabbidi jarnango lembe alaji abdul joni sede be dano en be duwa micro heutato Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi ala ni'matil islam was salatu was salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rajulbe en dañi do neemaaji e der neemaaji tine sans moolana do mo dañuden do hibe jannude awa hore be jannobe ben kati seeni tawi be hibe jannude awa be beedi tani ko neema moolana do en andi do ko e ko hattini e moƴƴude wonde ko dum waɗi si wanoɓe ɓe rewi ɗo ɓe naatiga ɓe tawi en ga ɓe weltani en ɓe wewlani en hara en beedi yettugol Allah subhanahu wa taala Allah ɓoynan en ɗum ɗo awa hara e weltanike ɓe kamɓe kadi ɓe andini en ko en ɓeyngure maɓɓe ko en janganakuɓe maɓɓe ko dum waɗi si ɓe jippi ɓe naatiga ɓe tawi en ga ɓe ɓeydi tani en hara en maaki ko saɗi maɓɓe ko tooli maɓɓe kaka maɓɓe ɓe ɓaŋi kaka maɓɓe ɓe seeni ko ɓe maɓɓe kadi ɓe tawi haray ko saɗi mum ko tooli haray meɗen ɓeydande um ko wonduɗon kon du'a du'a mo heɓi du'a haray o mofti moƴƴereji ɗin fopp moƴƴereji ɗin fopp Allah no mofti e mo haray menen kadi men ɓeydi weltanade on yo Allah yoɓu on ko ɓuuri e moƴƴude yo Allah ɓeydu huntugol haajuji moɗon ɗin yo Allah ɓeydu ɓantugol fi moɗon yo Allah ɓeydu townugol fi moɗon yo Allah ɓeydu ɓantugol geɗalɓe moɗon ɓe yo Allah ɓeydu moƴƴingol fiyakuji geɗalɓe moɗon Allah ɓeydu firtugol arsikaji mon ɗin firta arsikaji geɗalɓe moɗon ɓe o yiɗima yo Allah ɓeydu giggol muɗum e moɗon on moƴƴiki amen yo Allah ɓeydu moƴƴere muɗum nden e moɗon on seenika ka amen yo Allahu on naadoye on aljanna naadoya en fopp aljanna Allah ɓeydu moƴƴingol haajuji mum Allah suuron suturan daiman Allah suuru en en fop suturan daiman yo Allah naada en aljanna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar haray ko oti yewti ɗo wo fay e moƴƴereji o tigi fanɗi hakke ko min weltani on min wewdiri on min du'anto on kadi tumawo inchallah haray
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم هاي الجماعة dem tori yeso be be e mawbe be be batto yeso ga dokeli gon wodi hara e wobbe do do presenter on president district ma aduma on no do monsieur ibrahim bari be toli serato bangé euro do be mabbe le monde ga kadi alaji abdul aziz diallo be yako alaji soybe non be bawto on yeso ga so woni on bakiti keton aro e do men ladja gite ko be yi gite de yani e mugo men presenter aray no tinirdo ni ko burko wonbe do ben ko imamube julirde gaade kanyunga yesobe e nokkeli di aray ko kambe woni do e sukabe be tindo ga aray ko kanyun woni do be do ndira hitande be gila 2014 de wadde dum do alhamdulillah no be do dire de sera sera sheikhana alhamdulillah Ya fatade mo hewti ko yono kamajiri so hatti do ko no ya to ay tamira so natir no yeso ga on hewtay do ara o jaram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya tammi ko rombe wayni to okay ara inshallah subhanallahi min takki wayn kagol ara kadi bandi ngol no musa abdullahi bari be do ko karmo ko be amen teddube be me weldir sabbi allah en teddondiri kadi no be holliri ni ka quartier ka be hodi ton do heewa arde ton wonde mi wona barka tati haray kadi ko mene wondi kadi ko neddo gando neeti do tippiti do yaaji do fondo mo yaaji a fondo wata wadde ko be watta ko si tay dum berne den no bitti no faadi on tigi seyti nay heña tikkay heña wata nafude nafu orende be do woni nafude ne be nafiri on gago yo dum be miti ben si be mabbe ben kono si tay karmo ko ben kam men kona kri kany kadi mo bondiri fi halfingol goddo golle hum ta ko mabbi ko ani ko be no halfine si paden golle ha ton marsa kadi ala teddungal e jama on fi mabbe donc relation muddi labadi no hakuna ngi yimbe be dalaba ne fo tentima non yimbe be miti be yimbe mombe aray tigi tigi am me welti ke fota ko men buri weltade non kadi ko ko tay kon hitande kala fayda dum don wadde ko karani heborto ko wona wadirede kon kono bay daraki ino jokka tanjini tun aray ko du'a wuji mawbe men adibe en ben e nokku on do ko be yidunobe yangani be tampani Allah subhanahu wa ta'ala jabini noti wadi dum non way wonde haray e welti ke fota e weltori ko jama on noti dawra on ko no wirden gandal ko no jea e ko wiyete pinal tigi battagol janga a tutage bi atake bayni hebi di dubi do mi jotta ko kaleedi tanirawa ma dum bi ba jannami wa tawande ba mi ko leede komoje haka komo yagal hatti leede yennunode porto wayta tay sifa de leede ko del leede woni ko yawoto gando ma yawo fi gandan ma towni to argol jodo janga pays développé fop des Amérique wallahi be dubi capande jeetati ha yeso no jogo kaye ya jangoya ko dum wiyete pinal haray jama o weltanama en halfinama o dawra do ko heewi kom be organiser o dawra wallahi Allah no seedi har la yidi tawe gol har mi aray mi tawe nyande udditete mi jokka ha dawra o lan kono feppondira harami do e ya hadduji go en jar aduna tay Allah subhanahu wa ta'ala hoddiral kono be teddino ray lan o dawra mi do andi fi makko mi do yidi kadi tawe gol mo harami tawete ko fuddete jokke ha ha dawra o yaltoya clôture o wada e tawnde meden ara jama on fo weltanama moƴƴa ko mburi weltorde ko mabben duwani lankon do haray meden hatto jinne duwa moƴƴa no moƴƴa
be duyi ko do ko haray mi tori ke mawbe luttu be ganyo gadare usata e bon rori on fop modon doa haray ko duwan der ton haray men takki way tagol men en continue de la bessi Allah jabi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum joni haray men do men to mi usata tan bonu dawra on do bonata do ha yalto do